Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe dental men dental dine tv, ko salminde goto kala moɗon e juurade goto kala e moɗon e bismade on e yewtere men hande, yewtere joljole e carika mum. Hande noon eɗen keɓi koɗo tedduɗo gandaɗo biyeteɗo ceerno men ceerno Ghali Abouba. hande kanko ɗota yewtere nde. goto kala e mon bismama hettogol o warana en yewtere joljole e carika mum. ceerno men ceerno Hamdoul Ghali Abouba, bisimilla ma e rendo men heɗima gaddana en yewtere joljole e carika muɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Yaali a salminama a juurama. En calmini kadi dendagal hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe hello meɗen e chaine meɗen tawi kadi ko dental dine. No mbiɗani tigui sikki ala o ko musidɗo mon sehil mon ne wiya Ghali Abouba, gorko mo Likseba Gorgol. Likseba noon tawi nder région de Gorgol e nder leydi Mauritanie. Ko musidɗo mon ko jaydiyanke mo kewɗen nande saha fof soto muɗum e jayde mon jayde Weltare TV, weltare fulɓe maɗa e saha jewte ko fati e jewte meɗen buɗayude men nde e jewte men kadi radio Mauritanie, ko fati e ko mbiyeten cifti adari saha kadi eɗen mbaɗa jewte toon to radio télévision mawɗo Mauritanie, ko woni Ghali Abouba. E no mbiɗani ceerno Yaya, ñalawma hande o ma en mbaɗ jubbande seeɗa yewtere men ko fati e joljole men hande noon. Ko arti fof kalten koko fati éducation. Ko fati éducation noon sen kali éducation woni needi yewɓe so nani éducation tan cikkata ko jangde. Éducation ko needi, ko jangde ni, par ce que needi koye jangde jeeya. Ko needi ɓesguji men, needi sukaɓe meɗen ha tengti surtout e oɗo saaha joni gonka gonaka hande ka e oɗo phénoméne hande guuraɗo ko fati e oɗo internet e ko fati e oɗo réseaux sociaux. Oɗo internet e oɗo réseaux sociaux hande eɗen mbawi wiide hande sukaɓe ne jogui ne peɗɗiri hen to banggue hakkillaji men ne peɗɗiri hen ha cikkani mataw ko kamɓe ɓuuri hen mawɓeɓe jogade hen humputa to banggue internet o, to banggue téléphone ngaji ɗi, to banggue ordinateur uji ɗi. Ko ɗum saabi hande sukaɓeɓe hande eɗen mbawi wiide to banggue needi e ɗum gonga ni internet walla mbiyen réseaux sociaux ji e ɗum moƴƴina, e ɗum waɗi ko fewni ha heewi, kono kadi e ɗum jogui conséquence, eɗen jogui bonande no fewi no fewi no fewi. Saabu eɗen gandi ɓesguji men hande kala mo jiiɗa sukaɓe men rewɓe yo e worɓe yo tan jogui téléphone aji, nana jogui ordinateur uji, nana jogui tablette aji. Ɓe ñallata ko nder cuuɗi mabɓe, ɓe kirata ko nder cuuɗi mabɓe, saaha ɓe jooɗo ha 2 heures 3 heures jamma ɓe danaki ɓe gona téléphone aji mabɓe. Allah tan andi koɓe mbaɗata e ɗiɗon téléphone aji. An jinnaɗo aɗa nder suudu saaha ni aɗa jogui téléphone maɗa an e hoore maɗa, aɗa hutoro téléphone ha certaine heure uji x heure, kamɓene même chose eɓeɗen jogui téléphone aji mabɓe e nder cuuɗi he, en ganda holɓe jokkodirta, en ganda holkoɓe mbaɗata. Ko ɗum saabi hande sen ƴeewi oɗo saaha hande aduna ne jiiɓi no fewi no fewi no fewi. Aduna ne jiiɓi hande no fewi no fewi no fewi no fewi. Saaha ɓiye ne wawi bonde ha gasa bonde tawa tinani e diloyta tawa ko bonanno boni. Sen dokki yeru tan hande ƴeewen hande oɗo phénoméne ko haalete e nder réseaux sociaux ji hande, walla ko haalete hande e kew nder leydi Sénégal ko fati e oɗo phénoméne biyeteɗo debbati gorkati walla gorkati debbati. Gorkati debbati woni gandanɗa ko maɗa gorko battowo hoore mum debbo, walla jo jaltidowo e rewɓe e worɓe mum, walla debbati gorkati rewɓe yaltidoɓe hakkude mumen ko wiyete lesbienne. E hunde hulɓinide hande ɗum sari no fewi no fewi no fewi nder leydi Sénégal e nder yoga e leyɗele meɗen. Ko hunde hulɓinide ɗum ɗo pop noon gandanɗa hoore maɗa ko jokkodiri tawi ala ko ɓeydi yamnude ɗum so wona gandanɗa moɗo internet e ɗiɗo réseaux sociaux ji. Mbaɗa WhatsApp maɗa walla mbaɗa TikTok maɗa walla mbaɗa jokkodira e yimɓe, aɗa wadde men message, wadde men pop ha ɗeɗo gueɗe foof jomum naata hen ha ɓenda hen nde tinoyte tawa hankkadi c'est trop tard. Walla hande jaydiyankoɓe nanga hen, walla politicien ji nanga hen, walla gandanɗa hoorema joom ngaaluji nanga hen, foof gandanɗa yimɓe cikkano matano hay goto miijonoki, jomum ene wadde en gueɗe koɗen gueɗe hande jomum tawra tawa ko debbati gorkati tan ko ɓuuri hulɓinade ko tawre kadi ɗe gonde e ɗiɗo rafiji, tawi ko rafiji biyeteɗi VIH sida e walla maladies goɗɗi ko biyeteɗi MST woni sexuellement transmissible, ko jaayi ko musiba. Ɗum ɗon noon ko ɗum jiɗɗen hande haalde ko ardi foof yimɓe yo tinno yo gandu internet
ko hunde moƴƴere ne waɗi ko moƴƴi ha heewi kono kadi waɗi bonande way kono jeyngui ni ay jeyngui sa jogui jeyngui aɗa wawi hutorade jeyngui ha heewi kono kadi sa renaki ɗo wawi boddude ko ha heewi sa joguima fitel ne wawi rendema ne wawi hutorede ko heewi kono sa renaki kadi ene wawi bonnude taw bonande mum hay goto handata foti ɗum noon yen tinno en battu hakkillaji ɓesguji garɗi foof eɗen koye men ganden hunde kala ko neɗɗo hutorto hoto waɗ abusé woni hoto ɓurtin kala ko ɓurti hen ko hurufata kala ko ɓurti moƴƴani sen ƴeewi téléphone ngaji ɗi hannde gara e galle tawa mon pop yimma baaba sukaɓe baajiraɓe mon fof ne woni eɗen gondi e salon goto walla eɗen joddi e nokku goto moni fof ne jogui téléphone mum jiya yimɓe ne joddi sehil ma ummo galle ara yeeso salmindema walla juuɗadema yetto jooɗo sato ma ƴetto téléphone ƴetta téléphone maɗa gona e hutora téléphone kanko o ƴetta téléphone makko wona e hutora téléphone makko eɗen joddi moni fof ne yewtude e ɓurɗo woɗɗude aɗa yewtude e ɓurɗo woɗɗude aɗa waɗa ɗum message uji aɗa fiija aɗa jalda e muɗum mo joddiɗa sara mum wonani ɗo hennene ɗum hannde mo jiiɗa jiiya yimɓe ne joddi tawa yimɓe ko yewaɓe hannde jiiya gorko e debbo moni fof jogui téléphone mum ko oli heeɓe jewtida mais ko ala moni fof nana jogui téléphone mum moni fof nana manipule téléphone muɗum jiiya neɗɗo joddo e sukaɓe muɗum sukaɓeɓe nana jogui téléphone ngaji men ne manipula ketta ko haala moni fof gandanɗa ko ɗum noon ko phénoméne ko hunde hulɓinide e ko hunde nde yimɓe gandanɗa maɗa poti rende téléphone rentade téléphone foti ko joggade temps woni hutortoɗa ɗum ɗum noon ko wiide yimɓeɓe tan yo tinno yo mbattu hakkillaji men hunde fof yo jogo temps muɗum hunde fof yo jogo temps mum so tawi an ka babiraɗo ka dawɗo to mbawɗa dawde fof arte galle maɗa tinno ƴettu temps ma mo jottita e joom suudu maɗa ƴetta temps mo jottita e sukaɓe maɗa ƴetta temps mo jottita e ɓesgu e famille maɗa woni fof dokka ɗum haqqe mum ha timma taw wona moni fof yetto tan ko téléphone muɗum saabu en jii hannde e galleji ɗi jeeya mbiɓe saaha debbo e gorko moni fof jogui téléphone mum manipulé sahani hay dow leeso saha hay dow leeso ala ko heddi so naaɓe leelo woni fof nan dow leeso muɗum woni fof ne jogui téléphone mum ene weddodira message uji e goɗɗo e goɗɗuɓe tawa ko joɗumen joddi ɗum noon fof ko hunde hulɓinide ko hunde fonde haɓede ko hunde nde fodde yimɓe poti wattude hakkillaji men ƴetta ɗum ha laaɓa so tawi an gorko yo an debbo yo ala ko heddi so wona gati payi nder suudu mon ɓuuri moƴƴude ko ɗiɗon téléphone ngaji ƴewon yewtidde hakkude moɗon ƴewon hasbude koye mon ƴewon la journée wadde bilan ñalawma moɗon jewtidon pijjon jaldon moni fof hokka goɗɗon haqqe mum ha timma mbiyon assalamu aleykum yo jaam wallu ɓe fof joɗin téléphone tawa téléphone ngaji ne joɗɗina donc c'est la même chose sukaɓe maɗa saaha mo gonɗa e sukaɓe maɗa tinno ƴeew hettade sukaɓeɓe ƴeew jodde yewtude e mabɓe ƴeew wajadeɓe ƴeew teskadeɓe mbiya yoɓe joɗin téléphone ngaji ɗi saaha a tawat yimɓe ne jooɗi ni ne ñaama ene jooɗe tasse e bolle ne ñaama walla jooɗe table ne ñaama donc woni fof gandanɗa hoore maɗa sahaji taw yimɓe ne ñaama ne jooɗe tasse walla ne jooɗe table ne ñaama woni fof jogui téléphone muɗum hay goto yewtita e goɗɗo moni fof yewtita ɗum noon ko hunde fof nde hunde yimɓe poti wadde organisation e galle hunde yimɓe poti wadde organisation e galle ɗum noon tinɗen surtout sukaɓe men ɓe miɗen haalde ɗo ko fati ɓesguji meɗen sukaɓe men ƴeewen teskadeɓe holkoɓe mbaɗata e téléphone ngaji ɗi koɓe mbaɗata e téléphone ngaji ɗi ƴeewen teskadeɓe hoto ɗaccen ha hunde buujito ha wona en surprise neɗɗo foti teskade ɓiyum foti teskade ɓiyum walla certaine waktuji hay sinno wona to banggue nadde site uji ɗi moƴƴani walla nadde jokkodirde e yimɓe bonɓe waɗoɓe influence bonnoɓe hakkille neɗɗo ko ardi fof hutorade téléphone ko juuti moƴƴani e guite eɗen gandi lumiére o tan hande mo jiiɗa fof ne jogui caɗele guite ko hutorade lumiére o sabu saɗa haalama ɓattina téléphone maɗa guite maɗa ɗum noon hutorade ɗum donc ko surtout ɗum ɗon il faut ko gandanɗa hoore maɗa en gandi lumiére téléphone saɗa haalama ɓattina téléphone o guite maɗa ɗum tan lumiére o ne booni guite no feewi moƴƴani guite yon lumiére so juutata tan moƴƴani guite eyyi ko wona ɗum kone eɗen gandi no mbiɗen ni saaha sukaɓe jooɗo mo jiiɗa fof hande suudu sukaɓe kala hen mo teskiɗa saaha mbaɗa ko écouteur ji walla mbaɗa ko wiyete potuji mbaɗa e noppi mabɓe joni ko a nanta sawta tawa jomumen gandanɗa hoore maɗa heure mo ponno ɗanade ko jomum ko dawoɓe ko élevage ko étudiant ji ko fotɓe finde law jiiya jomumen gona e téléphone ngaji ha 2 heures du matin 3 heures du matin saaha jooɗo ɓe ɗantako ni ha weeta hay sinno wona jokkodirde mbiɗen e yimɓe bonɓe walla site uji hay tan ko hande ko wiyete TikTok ko naddi hen ko film uji jalniɗi walla ko imnoji ɗumindi hankkadi a wiyata ha o gasa ɓaya goɗɗo ha o gasa ɓaya goɗɗo kono jenga tan ko ɓuuri welde ne ara sa renaki mbaala hen ha weeta donc a ɗanade eɗen fof eɗen gandi kadi neɗɗo ko so ronkani neɗɗo foti ɗanade ko famɗi foof kala jamma neɗɗo foti ɗanade waktuji jeetati so boni so famɗi walla waktuji kam jeeɗiɗi ko ɗum kono hande sa jooɗima e téléphone maɗa ha 4 heures walla 5 heures du matin walla ha subaka a fini a dawi hakkille ma deeƴani
eɗen nganndi ɗum ko caɗeele. Ɗum noon tinɗen no feewi to waawde ko e mawɓe e sukaaɓe fof surtout jannginen sukaaɓe heure ɗi jogoto téléphone ŋaaji. So mawɓe kam so nonkaani sukaaɓe maaɗa surtout janngooɓe école aji ɓe walla janngooɓe Qur'an ɓe eɗen tinno téléphone ŋaaji ɗi seɗen mbaawi ni hadde ɓe téléphone ŋaaji ɗi. C'est difficile noon par ce que hannde a wiyaɗa ɓiiɓe aɗa heɓa ɗum téléphone wiima alaa mbaɗa ƴeewa heen wuro waɗira heen exercice aji walla mbaɗa waɗira heen calcul aji fof walla mbaɗa waɗira heen wittu eyi wa recherche mbaɗiranmi heen. Eewa ɗum noon kadi hannde huunde hamdini seeɗa kono ɓuri moƴƴude kam so ko téléphone sukaaɓe ɓe surtout sukaaɓe tokosɓe ɓe yo téléphone ŋaaji ɗi kefte e juuɗe maɓɓe haa weekend totte weekend aji noon sukaaɓe tokosɓe so ɓuri moƴƴude so tawii ko eɗen mbaawi ko téléphone ŋaaji ɗi kefte e juuɗe maɓɓe. Sukaaɓe tokosɓe sen donkaani e tinɗen téléphone ŋaaji maɓɓe so tawii sukaaɓe surtout janngooɓe yo téléphone ŋaaji ɗi kefti ɓe dokke ko ene weekend walla ñannde alset e dimanche ɓe ndawaani ɓe dokke ɓe piya téléphone ŋaaji maɓɓe walla hay so ɓe keɓii téléphone ŋaaji maɓɓe ne so jamma yo kef téléphone ŋaaji ɗi kefti pour ɓe mbaawa ɗaanaade à temps sabu eɗen nganndi no mbiɗen ni ŋankere ɗoyngol nde e moƴƴaani to baŋnge cellal surtout tawii kadi ko janngoowo so yii alaa ko waawi faamde haydara to baŋnge liggey yahde ne ŋoŋa walla yaha tampi walla yaha nganndanɗaa ma ne faawngi fof eeyi ko wonaa ɗum fof kadi ko teskoɗen no feewi to baŋnge sukaaɓe meɗen ni heen sukaaɓe men needi moƴƴiri ni heen sukaaɓe men e diine jannginen sukaaɓe men nganndanɗaa ma jaɓɓal moƴƴal probléme men noon ko enen en ngonaa teskorooɓe hannde génération jooni yonta jooni wonaa teskorooɓe sukaaɓe eɗen mbelsinoo somi rokkiima yeru leƴƴi heddiiɓe ko wayi no tuubakooɓe walla arabeeɓe ɓinngel ma gila no famɗi ngontaa koye teskaade ɓinngel ngel hay so no fija ngontaa koye teskaade ko fijirta ko holko ɓuri yiɗde fijirde pour ƴeewde holko woni e hakkille makko holko yiɗi wonude janngo e jam holko yiɗi wonude janngo e jam ƴeewa joomum holko woni guumuɗum kono noon enen en ngonaa teskorooɓe donc il faut que teskoɗen sukaaɓe ɓe mbaawen mantaade sukaaɓe mbaawen ƴeewde sukaaɓe ɓe holko mbaɗata mbaasen ɗaccude haa bona no mbiɗen ni hannde tawde hannde sukaaɓe naatde e oɗo phénomène woni ɗebbati gorkati hannde ko ɗum woni ko yardete café kadi ko ƴekkete gerte ɗum woni ko yardete ataaya e ndeer leydi Sénégal e yoga e leyɗele maaro buuji toon tan kono leyɗele keewɗe ko noon wayi hannde sukaaɓe fof nan walla yonta fof hannde ɗan naati e oɗo debbati gorkati oɗo phénomène ko hunde hulɓininde sabu somi hokki yeru oɗo dossier biyeteeɗo dossier Papa Cheikh Fall ene yaari 50 neɗɗo nanngaaɓe e oɗo dossier taw ko juuɗe men modduɓe tawaaɓe ko debbati gorkati en kadi ko ɓuri heen heewde tawa koye ngodde rafi biyeteeɗo sida o sabu eɗen nganndi jokkonndiral hakkunde gorko e gorko ko hunde yaawde addude oɗo rafi sida walla rafiiji goɗɗi biyeteeɗi MST donc mbaawen neede sukaaɓe ko addi fof nganndi ɗeɗo geɗe wonaa geɗe diine wonaa geɗe aada sabu alaa fof to meeɗa yiide mbabba ngorba ene wonde mbabba ngorba alaa fof meeɗa puccu nguru ne wonde puccu nguru ndimangu wonde ndimangu alaa fof meeɗa ngori ne ridde ngori ne wonde hay rawandu e jasde meeɗa e rawandu wordu ene wonde e rawandu to pourquoi neɗɗo innama aade tawa kadi koye tagore neɗɗo Allah ɓuri horsinde Allah ɓuri teddinde waɗa geɗe mbaaɗe ni ko hulɓininde donc mbaawen neede sukaaɓe meɗen e rentinde ɗumen e jeertinde ɗumen sa yi ɓiye ene jogii wal jaɓɓal walla ne jogii wal comportement walla wolɓe yaadata il faut ko ƴeewa teskaɗa ɗumen sabu so teskima nden mawɓe nden yiye ɓiyum so yaha tan mo ardata o ɓiye naata o ndaara so ɓe ngelto o ndaara jaɓɓal mum e fof so arti so tawii ɓiɗɗo o mo wondi o wonaa moƴƴo so arti jinnaɗo heew noddemo an ko o ko wolon min de mo jiimi aɗa yaada o mi yiɗaa njaada e o par ce que holko teske makko mbiya aɗa buuda aɗa mettini heen walla goɗɗum kono wallahi sa teskiima a yurniima yurnitima ma taw juutde ko addude juutde kogal ma nan ko jinnaaɗo o wiyanno ma nganndanɗaa ma yiɗaa njaada e o ko ma yii holko teske makko walla holko yiya ko makko feewaani enen noon génération hannde teskoraako ɗum noon tinɗen to waawde teskaade sukaaɓe ɓe tinɗen to waawde nganndanɗaa homaade neede sukaaɓe needi moƴƴiri e yurdaade geɗe ɓe mbaɗata ɗe mbaasen ɗaccude haa huunde bona njiya ɓiye ne simmo ene suuɗo ne simmi sigrata walla simonayse walla goɗɗum ene suuɗi ma tinani haa ɓooyta watta simmaade nganndanɗaa hoore ma ɗe simmi bonɗo woni drogue walla goɗɗum ɗum ɗon fof ko gila départ poɗɗa haɓde e joomum waasa yettaade ni simmi sigrata o walla goɗɗum ko adii kadi yettoo ɗii toon simmeeji donc wol geɗe kaɓataa e mum gila ne famɗi geɗe tokosɗe ɗe ko ɗum kaɓataa e ɓiye kaɗa ɗum yettaade memde ɗum ko adii kene yettoyo nganndanɗaa hoore maɗa no Allah wiyan ni la taqrabu zina hoto ɓattude hoto ɓattude o yani hoto mem ko hoto ɓattude zina nde kankadi ko c'est trop tard ko hoto ɓattude salminde debbo en fijjude rewɓe walla goɗɗumen takkodirde e mumen ko ɗum woni ko haɗa ko sabu so tawii ɗum haɗaka tan hankkadi ko ɓuri bonde ko yettoto donc neɗɗo ne ɓiye poɗɗa hadde ɗum ko wole geɗe tokose ko tawa nganndanɗaa kañum wonata sababu haa yetto geɗe ko mawɗe kaɗaaɗe ɗe ɗum noon tinɗen to baŋnge neede sukaaɓe men needi moƴƴiri nene sukaaɓe men needi moƴƴiri cukalel
neɗɗo alamo nehaki neɗɗo alamo nehaki heddora tan ko nehonede moƴƴiri walla o nehonede bondi so tawi tan nehani ɓiye nede moƴƴiri o jogoro nede bondi nede ɓiyum noon wona ƴettude sawru no fiya walla wi wanni ala nede ɓiyum ko jogade an jinnaɗo jogade comportement moƴƴo sabu mbaɗa heewi haalde e jewte men kala no ɓiɗɗo ma ɓiye yiiruma aɗa jogui comportement e nder galle gonɗa ko jangginde ɗum an gorko so tawi artan nder galle keddoɗa reedu meru mbaɗa kilot andu ɓiye woni ko yiide ɗum so ɓooyi watta ko heddorede reedu meru wattata ko heddorade kilot so tawi gonta ko nder galle aɗa ƴetto yimɓe aɗa fero kake ɓiye watta ko ƴettade so tawi gonta ko nder galle so waktu yini a juulirta ɓiye juulirta hayso waymo juulirta jamma donc so tawi aɗa woni nder galle ɓiɗɗo kala ko yi jinnaɗo mumen mbaɗa e galle ko ɗum woni gandanɗa ho maɗa gonɗa ko jangginde ɗumen donc kala ko mbatten mbaɗen ko moƴƴi e yeeso sukaɓeɓe saabu kala ko mbaɗɗen ko moƴƴi koɓe janggoɓe ko boni koɓe janggoɓe so tawi ko an ka debbo a woni e galle joom galle ma so noddima ko aɗa gormo ko naam ko boɗemi ara ko aɗa gurmo aɗa heewi noddali so haalde ma ko aɗa sonto aɗa jogui ɓiye debbo ene woni sara maɗa gonɗa koye janggindemo kanko ne janggo e jaam so resiyama ko noon o wayata ko noon on comportement o jogoyta par ce que an jangguinimo ɗum ko ɗum o yi yummakko ne waɗa ɓiɗɗo kala ko yi yummum waɗi walla yi bamum waɗi sikkaki ne moƴƴi ɗum noon tinɗen ɗum soɗon teski hay film eji hay to banggue tubakoɓe hay so banggue film eji so tawi gandanɗa hoore maɗa couple woni debbo e gorko en dugde ɓe keewi ɗo sukaɓe yo jaah paya suudu men walla yo ngabboy walla yo jaltu walla kamɓe ɓe ɗaccaɓe gona ɓe jiiɗa dugde yeeso sukaɓe kono enen jiyani duka yeeso suka babiraɓe debbo e gorko mum dugde yeeso sukaɓe sahani ha piidira yeeso mumen ko gueɗe gandanɗa ma bonnoje hakkille cukalel ngel ene cuwa e cukalel ngel ne bonna hakkille cukalel ngel image mo cukalel yiyata kala nde o deeƴi walla nde woni goto on image artata e makko kono filme ni o ronka concentré walla o ronka mawnude hakkille makko o ronka feƴƴitade hen donc ko gueɗe ɗe poɗɗe renade noon tinɗen kala keɗen mbaɗa yeeso sukaɓeɓe mbaɗen hen ko moƴƴi kala keɗen mbaɗa yeeso sukaɓeɓe mbaɗen hen ko moƴƴi nehen sukaɓe men niide moƴƴiri teskoɗen ɓe kala no jiiɗa ɓinguel ma jurnoɗa la confiance n'exclut pas le contrôle jogadema hoolare ɓiye hotade e contrôle de ɗum donc kala saaha ƴeewen yurnade ɓe ko mbaɗata ko ƴeewen yurnade cuuɗi mabɓe beele ɓe ɗaani ƴeewen yurnade wolɓe fréquentata ɓe beele ko yimɓe moƴƴuɓe ƴeewen jaɓɓal mabɓe ngal ɓe jaɓɓata ngal ɗo ko jaɓɓal moƴƴal walla ala guila gandanɗa mana mbasen fadde ha ko bonanno bona heddo eɗen ñitto ga eɗen doga ga e seedanaɓe eɗen jaaha ga to jubboɓe leɗɗe e gaɗi gaɓe noon nan ko hunde nde jinɗen haalande wadde wasiya faade e rendo ngo surtout ko fate e joljole ɗe jiɗɗen yewtide ɗum noon en wi bandiraɓe yo tinno yo ne sukaɓe nede moƴƴiri yo tinno nede noon neɗɗo wawa wiide aɗa neha tawa ana nehaki an mawɗo so tawi ala nede moƴƴiri ala comportement moƴƴo a wawi wiide aɗa neha sukaɓe maɗa ɗum noon hewɗen d' abord enen jogoɗen nede moƴƴiri alhamdulillah enen foof génération men o fayi dow ko foof ɓiɓɓe moƴƴuɓe ko ɓiɓɓe galleji moƴƴi foof gandanɗa hoore ma ko yimnide moƴƴiri donc tinɗen ko arata kone ƴeewen wawde hay sinno wawa wonde à 100% no wano ni kono kam ƴeewen wi wasde woppude ko men ko ha laaɓa ɓawen gonga ni no ceerno das wiide ni hakkude cosaan e ɓosaan holko wonno hanki ne moƴƴi ha maayi holko ari hande ne moƴƴi donc en ƴewat ko moƴƴi ko ɗum ɗo wonno jubande seeɗa ceerno Yaya Ly so tawi kay mi yaltani gam ko jiɗɗen yewtude hande ko fati e joljole tawi surtout joljole rendo ɗum noon ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba kala hen ko feewi koto Allah jomiraɗo to ummi kala hen noon ko fewani koto banggam ga nde wonno nde timmani noon yo Allah rokku en ñallude jaam en calmini dendagal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hello men ha tengti noon kadi e dental meɗen dental diine andu diine maɗa walla dental diine noon calminama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Haali Abouba yewtere nde tonguima a tonguide e sifa dabɓo mo paamo foti famde amin jettuma amin jarma e darde ma e tinnare ma e duuso ma e leñol he yo duuso ɓooy kono noon kadi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe mbaɗaneɓe e nder posuji maɓɓe koɓe mbawita feekade ɓe mbawa haalde haala ne muusi oɗon gandi ɗum jom acca haajuji muɗum naata e ngoɗo weeyo e witta gandal ɗo wonno e ɗemɗe goɗɗe watte e ɗemgal men ngel nanaten ngal yettinen ɗum kala nde pinɗon oɗon nana aɓe mbaɗa journal uji kamɓe en ceerno
Abdoulaye Sarr en ceerno Haali Abouba en e wondi maɓɓe kala nde pinɗon keɗoɗon ɓe wadde ene yooɗa kala pinɗo ƴetta ko wiyete Orange Money Wave nana ɗum e portable maɓɓe ɓe mballitoro e golle men jahooje ɗe wadde amin mbaɗa ɗum eerago faade goto e moɗon nanowo haala meɗen oɗon gani kala goto e maɓɓe ala moƴƴo numéro muɗum mbaɗaneɓe hen koɓe mbawi golliɗe ɗe golle ko golle de oɗon gandi ko golle hay son kalnako ɗum ceerno Haali Abouba min jettuma amin jaruma e notiradema e yewtere men joljole e carika muɗum a waɗi hen ko poɗɗa wadde hen kadi a waɗiri no mbaɗiranɗa e kala saaha kadi amin jettuma amin jarma dendagal Dental Dina TV ɗo wawi wonde foof yettima jarima ka dariɗo tinniɗo yo gurdam juut wonde e poos kewɗo kalis e cellal kewgal e balɗe juuɗe battane moƴƴo wara noon dendagal hettiyankoɓe meɗen e dendagal to juuɗe wawi fof yetto ɗum e o duwaw ko musidɗo moon guiɗo mum saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal bismillah ɗo hannde ceerno men ceerno Haali Abouba kadi ha gongol inchallahu taala